ko min lamtoro Sall Abdoul Tuksel Mundulumaji Dembe. Ko mino Ngendiyanke Job. Ko min Hawa Sa. Ko min Alassane Niang. Ko min Dada Sarr. Mino Kodde Koslu. Ko mino Jaynaba Sam. Gomu mogo yidbe lamtoro Sall kettuhi malahi aduna woni hen ko munyal. Ko min an bas o jawdi beydu munyal woto suno ngam kal jawkal e o aduna daccete kal dañde e bas fof foti nyande timmal wadde muñ woni gala ko jom cellal mo jawdi wodi sellulural ala ngam won dañde mon nafaani yaari cukaako donowo ɗaccaani ni bonne caggal makko kado wodaani wadde muñ ganda celluɗo wasaani jam ñalli tadda to kedda gal mbayni kadi ngala kadi jeɗa faɗɗano Dada Sarr yaltuga babgal a nyalle jam babgal wallahi mi waddano ko caggal garan gonno won ko janno tan seed e bakasal a leli an gili subaka yalti tan a leli artude e Ngendiyanke Job ari do caggal ma babgal mo salmin ma am dara jamma salmin ma sey dum do ko jiita do en ko kanko addi dum no wonde unyaaje ko sefa o wi non pour ya wallitor korka kadi o salmin ma am dara jamma kanko addi dum do non ko jiida ko kanko addi dum no jewatan no badirde unyaaje ko lenen da jakku dum jewa ko badde a yalti dikano yata mumnaade seeɗa ndanoɗo waktade e mumnaade seeɗa e nan mi gallo kam bafde mi fayide seeɗa Ngendiyanke rewdo min de komi rotan gonnomi to min cañarta feeje to kono oɗo saha cour fo coronavirus o ko ari ko golle ɗe ne ɗaati golle ɗe ne ɗaati joni kay jonde ala jagguɗon tan min momi mi yami mi yettoyoma wadde gila hiirani hade kumtugol mi yami jarno yamo babgal de alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah kadi mi yettima sabu babgal hariya waydar ay ko cañata tafiyaji ko midi welti hen ndisan babgal dum woni lelibe non donki ummade kon an Allah no rokkuma terde ma fof haydara amay kira kadi hal purrebe ne kewidem jum lebol baliyol wasani dum non ko gonda ko ma Allah ittan dum inshallah rabbi te babgal kala no yurni mami nyaagonam ga Allah ittan dum dum do babgal min non be hamdini hen tawran ko min dada mami munyane haatu munyal haadi inshallah rabbi ya Allah walla he ko wonna min ke boden der suurimi Seydi Sarr an kayde suurimi tafe ay diden dañanno hen ko nyamden kono korka ka ko ari ko hawre odo rafi goddo hande biyedo coronavirus hande hadi yimbe deje ko do beedi bonnude gollamen de joni non mi yatta mi jew yettade Ngendiyanke mi jarna mo gila hiran no bimami ni ko yimbe mojjube berbe hoddude jom suudu makko Hawa so min potti ko salminango teddude umminta hoore ni darami joni non fattan mi yettiyobe gila hirani kum dal min waaw humtade bangi goddo do ran baam humtade mi yaha mi ara baba galle sayiki mi salmini biya Hawa ko korka ga ari ko min jindiran ko joto tan alani sayalti ko min gotan heddoro e galle ko dum tagi ngida uppudi galle wona winde biya mi salmini bo kadi o jarama sabu hande kala ko ɓurni mi wutte jodde ko sababu ni Hawa biya mo non mi wuppudi be Allah ko Allah yobata mo moƴƴere kanko e joom galle makko babgal sabu Allah yettinanam calminalam ɗi mbiya Hawa jarama mi weltima sabu omo wawno wadde
Jeynab Sam waɗata ni wirto kam ɗurno kono alhamdulillahi rabbil alamin kala wutti joɗɗo e makko mo ittu wi Dadda Sarr darloke dande ma o jaram noon ndisan o jaram no feewi babugal yettinanam kam ɗum jam ñalɗon galle ni yewde hol gonɗo sogna Hawa walla gindi yanke jam ñalɗon galle salmini am saña ceerno saña ñalle jam ñallito na sel ina Dadda en mbaɗno sukaɓe mbaɗɗon korka bisimilla ma ana are nangue kay bisimilla ma ni mbani e to jom galle ma woni gindi yanke kanko ko jaltuɗo kanko de garnomi salminde e yindirde makko to woni ko jaltuɗo e alsañang bisimilla ma kanko de ko jaltuɗo joni waynomo yahata lamtoro en to on bindande fonno rokkudemo ko toon yehi kon mbeɗa andi ɓoyata hankkadi no ara bisimilla ma ino kotka on jikki nguleeki no way hewde sohna Hawa eyyi mi rewno ɗo tan ha ko jaaru galle lamtoro bonnanamo ko neɗɗo darniɗo pular on nana haala makko omo darni pular e ko noon de min ɗeɗon gueɗe min gandani tan min kuccinani ɗum wonno gurdam ɗam yarani noon ñallata ko yaade ko tafiya ceñammi sa wiyata watte hen kadi woni gueɗe wawa yaade ko noon de yoɓe tinno tan ɓe mballa leñol ngol ko rewɗo tan jarundemo gueɗe makko payɗin tan nde waɗata e gallam saaha foof annene ni mataw jindiral ngal weeɓani tan kono saaha fof Dadda Sarr ne haalnami gueɗe mbaɗantama e ko noon tan tinnuɗe yo Allah won ballo ko rewno ɗo tan jarundemo mi yii ko addi galle ko mi weltima no feewi yo Allah yo moƴƴere yo Allah hebbin hono makko en joni kadi mi ƴewat joftude tan guila hiirani mboɗo andi Dadda kanko somi leeli seeɗa tan o fuɗɗoto yogade ɗum noon noon jaram mi salmini so guendankari mi salmini bisimilla wara joni mbeɗa danket ɗo natti woɗɗude wara joni saabu ɓooyi hay ɗum ko enen dendi galle kay ko galle moɗon kala ko jukluɗon garani woto kerse hen nde wonno ko jiiɗa foof ko Allah rokkata Allah haɗat hande ko Allah rokki min mo wawi kadi hadde min janggo rokko am ɗum noon kala ko jukluɗon e galle he garni mbeɗa andi gendi yanki de baba galle kam to woni foof nana ara joni o ara assalamu aleykum sohna Hawa jiɗiɗam to gonɗa ay jaw ceerno Alassane ene waɗɗa seydi ñang bisimilla ma no mbaɗɗa tampere wona aɗa selli ko jaam gonɗa no sohnajo waɗi sohna Dadda wona on boye jaam no ɓesgu ma waɗi tabarakallah machallah bisimilla maɗa bisimilla ma guiɗo bisimilla bisimilla haala ma wertamo leeso jooɗo komi janoɗo to ceerno lamtoro ɗo seeɗa nde wonno kankone ko neɗɗo darniɗo pular no feewi komi janoɗo adde ɗon bindande seeɗa no bisimilla jooɗo wertamo Hawa jooɗo ɗum wona ceerno gendiyanke job jondala mi ɓooyi ɗo seeɗa wi tan mi doga mi ara ga guila nangue mutani mi yima o wi ko Hawa noon wi kam ka jaaɗo galle lamtoro en on darniɗo pular o onon de kam yo Allah yoɓtan onon jogui jawɗi kadi kadi on jiiɗi darnade leñol yo Allah on ballo mi wawa tan wa jarde jarudemo ɗo ñalawma o ɓenna mi jarnanima mi yetti tan nattumi gallomo ɗum mi golle tan mbo tampi cañoygol taafiyaji nden wayi saaha ono wayni tan Dadda wi kam addi ɗon ɗeɗo gueɗe paydinde mim nde tampere ko tawanma an kay serani wadde dañɓeɓe fof so mbayino mani wasɓe ɓe tampara kadi joom suudu ma noon wayi e joom suudemo dari Hawa sohna Hawa hay somin kawre mbedde turtata ko darami ne hiiɗo a jarama yo Allah won ballo a jarama de yo Allah yo moƴƴere lewru koore kam ko neɗɗo waɗi hen foof Allah yoɓat ɗum mi jarama mi jofti ko rewno ɗon jarno joom suudamo ko moƴƴo guila dañmomi guila desmomi ɓammomi dewgal ha ñalawma hande mi dañani hen caɗele dewgal Hawa ko moƴƴo kala ko dañmi o wiyata yomin ɗinde miskineɓe kadi kala ko podon miskineɓe walla hoddiɓe o daroto hen ha ɗum wona ko moƴƴo mi dañani caɗele dewgal kadi lewru korka ndu ko noon korka so ari
kala ko podan miskineɓe wayta ko bisimilla ɗum ala basi baba galle ko noon ko moƴƴo ko dariɗo ne feewi omo wallimi so Allah mo wallimi ɗum noon bisimilla ma ceerno Alsan bisimilla ma galle ma kala nde cohluɗa hunde bisimilla ma ar galle ko enen ndendi e ar galle bisimilla ma omo haalnami haala joom suudu ma saaha fof ko moƴƴo ko newiɗo kañum ne ko noon ndeysaan ko noon ɗum noon bisimilla maɗa la yeehi mi salmini joom suudu maɗa salmini galle fof jarama seydi Niang ala ceerno Alassane Niang hande kay min jinno tan ko joɗɗa ɗo kumtanoɗa min hande kay min jittan ko kumtanoɗa min sohna wa joni kay ɗacciran mbiya jaram ko moƴƴuɓe wallahi ko noon jaram joni kay ɗacciran mbiya dadda tan ɗaccumto nde sukaɓe so yanimi tan kumtade ndi hawnoto seeɗa ndono rewɓe ko noon tan jarama joni kay jarama fe yo Allah yoɓ moƴƴere seydi Diop a jarama ko noon tan jarama yo Allah ɗaɓdon bawko moon korkane muusi ɗum yaham Diop ɓiyawa yettade seeɗa ñalawmaji ɗi nguli jarama yo Allah yoɓ moƴƴere Diop Sow jarama jarama Niang jarama ñalle jam aɗo baba galle de kanko ɗum tan jiɗirmo on walla miskineɓe jawdi makko mo renndiri men miskine wadde ayi Allah ɓeydinat min tan subak fof ko ɓeydi e juut alhamdulillahi rabbil alamin min hankadi min ɓenna nder to mi fofto